Assalamu alaikum, salmini o musibe kala ko kodo haray wanande to non ko video men arano e dengal pular e de hitande e 2023 hande non hidenge o talata 3 janvier 2023 haray musibe ko sise god pet marde ko yawte non e fe discours ji horebe ndi leydi men tato tawabe kadi ko andabe wonande to non donc colonel Mamadi Doumbouya discours mo wadi on e kadi confort ko no komba on discours décoration yidi e banginen don do seeda je capitaine tun parti we der yewtere ne e kadi ko yiden kon e modum e discours kanyum président Cellou Dalein Diallo e fi affaire o nouvel an on e kadi kanyum discours kanyum Michel Condé ancien président de la haray ko di discours ji do tati fesiti den joni etten toppo e modum ko lutti ko mo kala nyaawana e hore mo ko woni kontol min ko mi watta mi wadan tun decryptage mo kala jettana hore mo adono mi developu den don haray mi andinay do den kanyum ancien ministre de la défense Mohamed Diané hande o talata tati janvier 2023 haray ka kriyafton haray be newni accutu golmo e hore dum non mo dwa yobude caution wana wowirno milliard didi frangine donc kono non honnu lutti lutti kadi si tawi kanyum ali touré wana wowirno so watso wa intercepta appel au salo yobe accutu mo pour le moment bayro de ngandi wana fi docteur kasori fofana kono o wadirno kadi a chaque fois o en nano jabali a chaque fois no jabali o do kadi den hedi andugol su tawi e galdo o changeay o selay ma ko honno jokirta kono o piji didi be nangabe fo on mi yewti non video an o hebe duwa nyaawede yo be nyaawé mo kala anda ko honnu sabbimo ma dum be accitabe o din didi ko goddu ngemu me be wata jogade injustement yimbe lebbi lebbi haray goto anda ko honnu sabbido haray ha ndon tigi yali jizjo hande be confrontale mo jugejo jugement wo wadaka jogo be do injustement honto changement wo woni araka de yi fatunde o journaliste jo Ahmed Kuruma radio espace vraiment no yonnia araka di ko ancien politicien o cooperi do parti di Diané Bouy ndel lendin haray alay no mo yafo jonno musibe mieto be wano himbe gono contact de la inna ka video jo mi yewtu toujours date jidi ino be wawira sendindirde kono ko mietto jama kala wondo Facebook on wada en don gandal mo video kala mo yido Facebook ndare lay inde publie do video on ye toujours date no windido so ndari wano video e misal aron ka tidjal la force so ndari video wano video do ni so ndari lay inde ne ko windido tidjal la force on ye don wadi l'air djelugila mi publie o video si ko l'air didi on yara ba don 2 heures so tay wadi l'air sapo tati on yara ba don 3 heures so tay wadi 1 jour on yara ba don 1 jour so tay wadi 3 jours on yeno wadi don 3 jours si tawi video on kali on wadi no hitande on yara be windi don dato e misal be na le 2 janvier 2021 toujours lay in the public of video on yara toujours date de publication on tigi wodi wola parce que wande mi na live ji moni wadde ne bi mala wadde live video jande mi arrestra joni mi jento mi jentito mi itta ko tata ko fu la ngandi wawa wadde erreur publicom bay lande ko jama dollo la jentade mi yaltina ko mandi kon do si yaltini no protezi lan no protezi ka dombe lambe ndarde no protezi ka dombe lambe sendi tande video ji di parce que no communication ni donc live on conséquence mo si a bugi ke hala ka ka wata ko rek perdi ane kadi e kadi leer di ko metto to don fi wargo live haray wono Afrique Europe imbe be nanike parce que programme di no duri voilà ko fi dum haray mi duda wadde video live non kadi ari ko precision onno fi dum be famila ko fi dum wandi video mo enregistrata anda sa yom po publiata mo c'est difficile ko wada date parce que c'est no dilo jon date yo video do emisa wono mo wadi mo doni mi ronki mo publier de hande mecce jona jango bimbi mi publiamo
on andi don haray woni erreur donc dum don me fiyeme ben andu leur publication vidéo ndare toujours les inne arte non ka tobbe me musiba non no yewtide non en fop me yi kanyum kol ne Mamadi Doumbouya ve de nouvel en on haray yewtira ji do waddi non o andini wonande ma kanko haray toujours ko on neddo 5 septembre 2021 ce que décision mo jitt non himo baamu nini wo dialogue on e ginembe ben fop hande wono forti e hore dum e dialogue wadi dialogue wo inclusif ko do nare fop tawtum non dialogue wo be salinobe ben non der ton parce que sunni inclusif c'est comme si e di coalition di jani fop mun tawno den a tawtuno dangle ben non be tawano ka der modum o yeyto ha o memi tobbe fi affaire corruption o ni wo juude makko den diwnata fi ko innete kon corruption e der leynde ko kala rujjudo kala ittudo ko gine en jey ko wo wajeta dun don wo no wiete wono kono se ndari ka pratique pidi wona gonga ko fenande labunde parce que corruption on be nangi goddo si tayi ko ancien be nini kambe be ala c'est que ala de wujul be lototo ni der mo e nguika wujugol jawdi lenni o lotagol be dar no kasa visito ton ni jettani tundi yam visito jetta mbugo e seda me kambe nini be der ton kambe lami be ala hande mabbe mo ala na hore mo vilawi ma etaziji fuddori mo kanko Mamadi Doumbouya o yi etaziji mako ngi kon to ci dimbodi don no fo ko hala di wel nay di yeso jama mais taw ta realité on ko fenande jo e kado wolan no fo fi corruption mo wold mais fi ko himbe wara jamais on nal mo bita hundo ko makko wola mais sikku do na kadi juure makko den dimbota ko de diwnata e fe ko himbe ben nanga ko wara warbe ben ko mabbe yaltine mais jamais wolta fi dundo jamais kado nantay mo inna affaire corruption sori jo nange adde yeso sariyo parce que o wadi détournement c'est comme si détournement on ko duma ben tun ko civil le ben e kadi ko fala ben tun lamu détourner lendi donc dun no fo no holli ko birdi ko fenane be woni sincérité nun dal fous ala e ko woni wolde donc haray do non mo kala non kad no way yettande hore mun gentomo fama ko yewti ko mais Mamadi Doumbouya du 5 septembre 2021 et Mamadi Doumbouya de 2023 wona aden goton na aden goton o chanzino waylike e pidi buy chanzier makko ndare to hay décoration ko wadi ko c'était du jamais vu yaway auto wa ara toujours n'est pas les goton hein yaway auto wa ara ha hewta ko discours on watte don haray motoji dun no circule de ba makko wako feti o ara wala discours mako gayna o yelto jaway der avion hélicoptère sibe hubbini hélicoptère wal haray be démarrou ngal tu ko nga sunnata kon don démarrage on tu no way dar mande yette bari be wulure mu kala mabbe villa on fami donc juste ni ngolon ko gabezi ko lanchu kon buudi hore fenande hore manti on noy don andi wawdo tokkude pade heba ko nyama pousa sareti heba no gerdadu namu kabakab garba no ha hewta Europe heba bantal seda ara e heba ko mijano ardo leydi fo wandi son tigi wonal nendo dumajo wandi ko se politiko no min kan nongo be pousi sareti teddugal mo labe sare wala do woni me jidata kum pellu labe sase be jidata don posu no sari de alla yawno yorondira fatu de biro fuuta yilta gongol pasi manki ngadi jetti 130 wal koyin metri yaya me andas be wuri alla taw dum me ari ha sari labe mi jippi non sare ti mi pusu non don lewru timundo fino me bira pasi mi lumba mi afore wala donc ça non pousse do sareto la moto ara ha benani ko mon ta fitu president te dungal mo ara yi pidi fo wela sifade moyi don gada wo lande mo kontonto rewi pidi wela fi
wakilo ren tun ko Allah woni wallo don do ko c'était juste une parenthèse donc arayno Mamadi Doumbouya ko hollien ko ngallo ko yaka ha ande la Guinée Afrique ha hande goddo yaka super o duma o lancere kalisi do e manti e hore goddum kono sugo tori modani arayno kulto dum sebi possibilité djigo wandi bewrane duday no yurmiya joni iwen don arten ka président Cellou discours mabbe on kambe kadi be yewti tobbe buyi wonandema on transition e hibe tawa supportudo fi honnu e tawde démocratie hari ala fi honnu hari oya kadi men jogino do lendi ko hore e ko benta kon coup d'état constitutionnel ardurno lendi jama fo arno bitti lendi hano be do wadir non kuwom yetti lamungu normalement goddo do aga kelande transition e hono coup d'état militaire kono sa yon ko fion no don dai il fallait ça parce que non ngadan no fop ay goddo mi janoki gine wawete no firte de on sayno donc ibeta wawo e convaincu be communauté internationale porto ben fi woto be zenu kanyu suka ben be baccube be regla pijidi yahe mais pijidi non yar non be ndari be tawi jakana on décision mo be arduno nam be on jogade tagado wono tagado kadna do ko ya nyaaw goddo no yirda mo non se ayi on tigi no wadde ko moji reconnaissance mo wadde ko moji nyande o change wo reconnaissance kadi me o change ko don neddo na jokko tu goddo re fenande ida andi le pellette au sans ilao haray kambe e bonno fo addibe habe supportude e kadi wo duman ko be wadi konka yasi gila 1984 ha ko feoni do hari hande bo wadali soufa au séjour do joutande be ka yasi gila 84 ko be wadi kon nini gila be yalti ka leydi ha ko feoni do hari be hebali séjour joutando be hewti yoro tellement que ko séjour mo be miijano be yawawa yaltude o saido mais cité so jini ko no woni ron ka leedi be huli risque jini be tori ke suka ben sori ben yo be sansu façon no be woni wadi de non pidini hikka do 2023 parce que so be sansali risque ara won ko ko lanketa hakkude gina yo few parce que so be miiji ke misal be mema yimbe be hana meme de lendi et tawde be andi pellet be bonna wona be bagede hara consequence mungon hino tidi bay godo jabata yimbe gono trombe meme so be fijiri dun don be adde on jiburo e lendi ukondire si ukondira male goddo anda ko honnu yalto yata bawo donc be tori kebe yo be artu lawol mojongol e o 2023 do so be arti lawol mojongol be fop me wallindira transition o lato e jam kala heboydo election be jettala mo be jonna on tigi yore puttu so tay ko fala be yo puttu wado lendi e kadi haray be signaler kadi ko embe on anangede injustement soke ko embe wara ko ibe landi justice fe mudum corruption jokka non yo dim pidji don kadi accu be yewtuno toujours den tobbe don fo e fi andingol jama on ve nouvel ango e kadi be midjani gine mojere e bawto di dubi do Siengaini don, engartona yautere kanyon, Monsieur Alpha Condé, ancien président de la Guinée. Monsieur Alpha Condé kanyon kamen wadi yautere, wadi ve nouvel amma beyon, me, ko bindi, winda. En der don, harayi, kanyon Alpha Condé, o inni jaman mo, tori jaman fo hebo gol courage lendi, e taude mo suti, tonye wono wadde en der lendi. Himbe no nange, himbe no nanga no soka injustement, hara wona e sariya rewra. Himbe buyi hande chudi mun no libede, e tawde na e sariya wona yarede. Himbe buyi no bagede ne lendi, e tawata wona ko hani. Donc on non fo, mo ya. E hore dun, e hare kan toujours o signali wonandema, himo weltani, kala mo jabali yede lima kum. Wombe ben constant e ko jokki kon haram o weltanibe
mo touribe yo be won toujours e lawango be woni gol e kadi o sakiti o inni wo han ko fiwon den do wo ko kanko woni president la Guinée president wo vote na do la Guinée o kanko ça veut dire que yawtere mako kanko hare o transition on do yawde do toujours ko e manda mako wo sori be woni yawde kanko toujours mo wadi ka hakki mako mo reconnaissi ko president wona ancien president hare musibe nero no yawtere ko yawtere kanyum monsieur Alpha Condé wona yawtere tidjan ko lutti ko mo kala jangana hore mum fama ko woni ko lay haray ko message do marno fe kingol on jarama e humpondiri kadi ko don la moyi.